Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio men Dakar FM ononne kadi hettiyankoɓe yewtere meɗen andu hoorema taw kadi eɗen jaadi hen e chaine YouTube Hono Nangue TV onon kala min calmini on calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe foof sikki ala no jiiruɗen ni hande o eɗen ɗo joddi e ceerno meɗen hono ceerno Ahmadou Baro mo ganduɗa ko ɓi ceerno Saydou Hammat goto mo ganduɗen mo ala kulli haalin taw kadi eɗen gondi hen e musidɓe men jaadiɓe men hono Ahmadou Samba Lo mo ganduɗa ko kañum woni joom yewtere meɗen andu hoorema ko nonne kadi joom Nangue TV Amadou Samba Lo ala no mbatten sowona calmina bandiraɓe ɓawa ɗum garten e Ba Seydou mbiyatno ceerno Ba Seydou Hammat. non tigi jarama Awa Yaya jarama no fewi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗotoɓe Sakuel Dakar FM ha tengti e yewtere men andu hoorema nonne kadi yeeyoɓe ayaw men mo Nangue TV min calminen goto kala inde muɗum e yettode mum eɗen joogo wettare mawde yaltude e jinnaɓe men ceerno goto Pape Saydou gam yewtidde makko fate dental ngal fate ceerno ɓe gandi kamɓe ɓe ngala hammu ɓe ngala haaju ɓe ngala yewtere ɓe ngala wi sowona wi ceerno barke Mouhamadou Saydou radiyallahu taala anhu eɗen gandi ko jibina tugui 80 kayde oɗo saaha ɓuuren hewde ganda golle ceerno Saydou wadde noon ko kamɓe tawaɓe hanki tawa hande mbawen jokkodirde mbawen hebde ɗum mbawen naftorade yiyande eko hande ko mbawen naftorade to caméra Nangue TV e ñalawma hande o ko mini men mbawde gollum sanne Daha Moussa Ba bisimilla ceerno Yaya. ko noon tigui Ahmadou Samba Lo a weltanama no fewi ala kulli haalin ala no mbatten sono dokken jinnaɗo men ceerno men hono ceerno Ahmadou Baro gam o wawa salminde bandiraɓe hettiyankoɓe radio ngo hettiyankoɓe mbiyatno chaine YouTube Nangue TV. Alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e julde e nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam eɗen calmina e dendagal musidɓe men ɗi ewa wonɓe Nangue TV e liggotoɓe saktoɓe dendagal ko yowiti e gueɗe ceerno Saydou ko yowiti e gueɗe dendagal eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen mbiyaɓe bisimilla noɓe ewa kadi e beltana e nder bandiraɓe ko noon tigui wiyatno ceerno Baro a weltanama no fewi wala kulli haalin Ahmadou Samba Lo en natno namde meɗen tan ko adi foof ceerno Ahmadou Baro emin jinno andude fodde gueɗe 4 ha gueɗe 5 ɗe ganduɗa ko ceerno men Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu jaati e hoore muɗum woni gandiraɗo ɗo malla mbiyen ko dental ngal woni ko andira ɗum kala e saaha nde nanɗa ɗum malla nde jiiɗa ɗum ko adi foof eɗen nana Allahumma anta salam Allahumma anta salam eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa dental ngal ene andira ɗum no fewi ko nonne kadi eɗen nana hono oɗo khutba mo ganduɗa ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall woni baɗɗo ɗum kono noon sa nanimo kala ɗo mbawɗa nandemo hakkille ma ruttoto ko e dental ngal ko nonne kadi en jogui sunna nga sallam mo ganduɗa ko baɗetenoɗo malla baɗeteɗo e kala e saaha surtout ma noon dental ngal woni dendingol ko wayno futuro e gueɗe dendingol ko wayno takkusan tisbar kono kala ɗo mbawɗa yaade e nder aduna he sa yi waɗoɓe ɗum tan hakkille ma dogata ko e dental ngal ko nonne kadi en jii Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu mo jogui ndi keeridi ndi o woni e wadde e nder aduna he woni juɓɓudi ndin ɗonne kadi wowaka yiyede e aduna he malla e rendoji meɗen to banggue l'islam woni hoɗum yuɓɓinde dental wiyeɓe kala aljuma malla kala dimanche denton aljuma kam aada ene yaari mais dimanche yo jomum en dentu mbaɗɗumen ibadaji men deemumen Allah ɗum ɗo foof emin jiiɗi andude ceerno Ahmadou Baro holko saabi ɗum e hol fandare Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu ɗum ɗo ko adi foof Allahumma anta salam min jiiɗi andude. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wamma ceerno Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu to banggue Allahumma anta salam fuɗɗi ɗum e dentere ko ceerno men ceerno makko Seydou Ladiane Thiam mo ganduɗen neɗɗo duuɓi jeegom walla duuɓi jeeɗiɗi mankuɗi seeɗa omo nehe e juuɗe mum omo janga e juuɗe mum sifa sunna o fof no foti kollirede e nder yimɓeɓe o wondi on duuɓi jeegom ɗo Madina Seydou Ladiane ɗo ko on o woni puɗɗol Allahumma anta salam e dental ngal dendagal dewirɗe Allah dental ngal e banggue sunna ko on yuɓɓini ɗum e sifa mum sifa no gandirɗen ni noon ceerno men Seydou Dia ceerno Seydou tawi fof kono yuɓɓina
tawi mo ɗum e on sahaa yantudere makko e golle allahuma anta salam kanko so Allah ƴaaƴi nde o arti o waɗi dental ngal ɗo paƴama ɗo e on sahaa seɓɓe nan ngoni ɗon ɓen so calmini ina jogii siwo mum ino mbaɗata so taw hawrani e sunna ɗum waɗi o waɗi ijtihad makko o waɗi allahuma anta salam o yamiri dental makko ngal yo reftu ino sallallahu alaihi wa sallam no waɗatno kañum e sahabaɓe muɗum so tawi salminama ina andano kamɓe sahabaɓe ɓe gandiranno wonde salminama wonande daɗaɗo ko nana sawtuji ina inna allahuma anta salam jomum kadi heeño anda kam daɗama donc kanko sello diaɗo o arti o ijtihad o watti allahuma anta salam e on sifa ene sifa laabi tati allahuma anta salam laawol goto o rewna hen allahuma salli ala sayyidina muhammadin fatih ma holi laabi tati no sallam noon waɗanno soɓe calmini ko astahfirullah laabi tati allahuma anta salam rewa hen ni windori e deftere he wa amma kanko sello diaɗi nde wonno ɗaɓɓere ko yo juulde nde jaɓe ko heɓoto e allahuma salli ala sayyidina muhammadin fatih ma holi laabi tati caggal nde salminama ɗum enen e sahabaɓe enen goɗɗodiri ɗum heɓata koye astahfirullah ɗum waɗi o lomtini astahfirullah o salatul fatih jaɓe tati woni allahuma anta salam o waɗe lawol gotol astahfirullah hen allahuma salli ala sayyidina fatih ma holi wadde laabi tati e ɗiɗo mbaadi jaɓe tati salatul fatih ɗe lomti jaɓe tati astahfirullah ɗeto won yiyoɓe mataw wona noon fonno waade kono ko ɗum ɗo woni sirru mum to nder kanko ceerno ɗum ɗo fof ko yantindire sello diaɗe ɗum waɗi o dennagal yimɓe makko fof lefti e on sifa allahuma anta salam ko assalamuji joyi woni hen allahuma anta salam wa minka salam wa ilayka yaqudu salam fa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata daraka dara salami tabarakta rabbana wa ta'alayta ya rabbi ya rabbi ikram so tawi ko firogol allahuma anta salam allahuma ya an anta salam ko an woni kisal wa minka salam koye maɗa kisal kadi ummori wa ilayka salam ko faade ma kadi kisal woni hutoto wa ilayka yaqudu salam fa hayyina rabbana bisalam fa hayyina wurno min rabbana ya an joomi an gurnamin bisalami e kisal wa adkhilna aljannata emin ñaaguima ya nanumi aljanna ma daraka galle ma dara salam galle kisal ko salamuji joyi gon ɗo eɗen gandi waktu ɗiɗi ko joyi nde salamuji kawde joyi so tawi waktu fof mo juulɗa aɗa ñaago Allah kisal laabi joyi so tawi a wuurdi noon eɗen gandi ha kadi ngal kisal ko heeɓi ene jangga kala ko duwiɗa caggal julde aada no ñiiɓa ɗum sikki ala koko jaɓa Allah wi yaqulana wa idbara sujudi dewirɗe Allah caggal nden on gayni julde ɗum koko jangga e qur'ana ɗum waɗi ɗum ɗo ko hunde mawde no feewi ko hunde jaɓani to banggue hadra Allah ɗum waɗi calmo seyɗo e ceerno Ahmad radiallahu taala anhu mo haalde calmo seyɗo o wi dendagal dewirɗe Allah ɗe sello diane yuɓɓiɗe foof ko jettiɗe hadra Allah jaɓaɗe ha timmi ɗum waɗi ko hunde tawqifi fotani changade hay batte yiɗɗo naftara ɗum fof yo ɗaccirno wonirno ni heɓa ko heɓata hen sabu koko ummi to hadra Allah are wali Allah ina fayi e leñol ngal sallam ko heɓata ko heɓa ɗaɓɓeten ko kisa ɗum woni allahuma anta salam e oɗo mana tigi alhamdulillah rabbil alamin ama samba ɗo ko enen fof nandi kano haala tabbati koye juɓɓuka ndew ko lawol wala kulli haalima hannde en jokkat namde meɗen ɓaawo en juuli waktu meɗen e kala saaha en jii enen dental ngal aada ene yaari duwade allahumma inni uqaddimu allahumma inni uqaddimu min kadi emin jinno andude hol mana mum allahumma inni uqaddimu ana juuli seeɗa ani kam waktu o kadi faaɗi seeɗa faami اللهم اني اقدم اليك اللهم اني اقدم اليك بين يدي كل نفس ولا محطه ولا حدث ولا طرف يضرب بها على السماوات والارض وكل شيء هو في علمك كائن او كان اقدم اليك بين يدي ذلك كله ربي نادى ايوا ان جانغا اندر القران معنا ساوي ساري ايه الكرسي الله لا اله الا هو القيوم دون صحه ادي اللهم اني اقدم الويندا ko ɗum yamira
ummi ko hadra Allah wiyama ummi ko seydina Jibril alayhi salam faade seydina Moussa alayhi salam famini wonde so jomum doorima ni janggi o duwa o rewni hen Allah ayatul kursi ala ko heedata ɗum e naade aljanna sowona mayde ɗum woni mana mum so tawi a janggi allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafsin ha joofi a reftini hen ayatul kursi e ala ko heedata neɗɗo e aljanna sowona mayde ɗum woni mana mum ko hunde mawde ummi ko to haɗa Allah wona neɗɗo fefindi ɗum kañum ko wona ko waɗi fa koko telli kono ɗum woni mana mum ɗum waɗi seeɗa ɓe mbaɗi ɗum e nder hen ha leñol ngol daɗa ndewon ɗaɓɓeten ko daɗal e kisal mana daɗal ngal e kisal ngal ala ko ɓuri mawnude e dewirgal Allah ko Allah rewte kono julde ndek so ɗum waɗama e julde ɓen kamɓe ko heɓɓeten ha timmi yaaruɓe e ndiɗo juɓɓudi ina goni hen ina jogui waktuji 5 ina mbaɗa ɗum ɓen ko yimɓe daɓɓe ko yimɓe balaɓe ko yimɓe heɓɓe ewa yallah yoɓ moƴƴere kamɓe seeɗa mi waɗanɓe ɗum ɓe jeyata kono noon tigi ceerno Ahmad Baro en beltima no fewi Amadou Samba Lô enen foof nandi ɗum ɗo kadi en beltima kadi kawna men o hono ceerno ɗaha Moussa Ba hande Amadou Samba Lô en jokkat en namde meɗen eɗen jiiya e kala saaha kala nde juulaɗo e juuma ɗo e Madina Gounass nde tawno kala kam ɗo julɗo e juuɗe juuma khutba waɗat kono noon alhamdulillah rabbil alamin enen aada ene yaari ko oɗo khutba mo ngannduɗa Cheikh Oumar Foutiyou Tall wallifi ɗumen ɗum tagi kala ɗo mbawɗa yaade e nder aduna he sa nani khutba o tan hakkille ma wurtoto ko e dental ngal malla balni cikka ko yimɓe dental ngal ngoni ɗo ɗum ɗonne kadi so tawi mi namdimama ɗum kadi Cheikh Ahmad Baro ko mbiyatami eyyi to banggue khutba men juma o ko khutba mo gandaɗo jaaɗo e nder Fuutankoɓe fof ko kanko jaari seydi Cheikh Oumar Foutiyou radiyallahu taala anhu waɗimo nde wonno omo foftini omo raɓɓiɗi o juutani kadi o mofti fofof kala ko juuɗe ɗaɓɓatno e kisal e daɗal fof omo ko rentinanno to banggue aduna fof omo mofti ɗum haalaɓe khutba o ɗum waɗi ko moƴƴi fof fuɗɗirde khutba o e calmina Seydou dendagal gueɗe ko liggete e tijani o e l'islam o gueɗe kewɗe hen eɓe kamɓe tijani o e Fouta fof ina ñamdini Cheikh Oumar e on sifa hono min ceerno calmina Seydou noon hono mum weeɓani e mabɓe dendagal ko wanno fof ko raɓɓiɗi Allah ko eɓe kutora hen ko heewi fof koko jaɓɓa ewa khutba o ko khutba mawɗo baɗɗo fayida ewa jaɓaɗo to hadra Allah nde wonno rentini neɗɗo tan ko aduna manama ko tan neɗɗo sallam no wi addunya mal'unun wa mal'unun addunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma wala aduna koko huuɗa kala ko woni aduna koko huuɗa so wona ko rutti e Allah khutba o noon ruttinde ɓerde tan koye Allah rentitana ko yaw ko aduna gara kucca e Allah ɗum woni mana khutba ko ha timmi ɗum woni ko khutba o e seeɗa ɓinnade tigi bisimilla ceerno Amadou Samba Lô enen foof nandi ɗum mana o ɗaɓɓitini ɗumen tan o tongani men tongol daɓɓol ha joni kadi en continue e namde meɗen to banggue hono no jiiruɗen dental ngal alhamdulillah rabbil alamin to banggue sunna mo ngannduɗa ko nabi sallam waɗanno hono dendingol futturo e deeƴe malla dendingol takkosan tisbar ene heewi ko jahata e nokkuji goɗɗi hay sinno ene toɓa malla hay sinno ene waɗi ƴiwonde ene maaja niɓɓere ene waɗi a tawat taw jomumen dendinani kono ɗo alhamdulillah rabbil alamin on ɗon sunna ene temtina ɗo no fewi ɗum ɗonne kadi somin jiiɗi andude mana muɗum ko mbiyatama yettude woɗini Allah enen jetta Allah endiraɓe enen jetta ceerno Seydou radiallahu taala anhu calmin ceerno Seydou radiallahu taala anhu dendagal sunnaji nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dendagal ɗi wanno fof ina famɗi hen ko gollani e ko gollirani no wawi eɗen mbawi wide wodani ɗum waɗi heewi ko winda e defte taw anduɓe gollirani taw kadi ummi koye hadith nabi sallam ko nabi sallam yamiri ɗum kanko o golli ɗum ha timmi ala hen ko mankini ina anda dendingol koko jangga so tawi niɓɓere waɗi dopal waɗi ƴiwonde no tomba koko jogo toɓde ɗum ɗon fof ne dagui rendinde on sifa defte ɗe fof ne kaali ɗum ɗum waɗi kanko o wurtini dendingol e nder hen ha wuuro eɗen tani gurgol ngol ngannduɗa wonde omo haalde e goto e jeeyaɓe almu makko takkiɓe ɓen kadi koye ɓesgu makko jeeya ko miira makko o yi hen goto kaari woni Baba Saydou o yimmi so wonano hulde
joom defte en hay ceeɗu mi rennata mi haalani haalan ɗum kono noon somi waɗi ɗum tan hankadi mi addal haala e joom defte en sabu ko waɗi noon mi ƴeewi waktuuji ɗi joyi fof waktu futuro o denndaangal yimɓe ɓurnoɓe loode fof ko nden ngarata juulde kala ɓurɗo loode futuro kam heewaani loode ko juulde o futorta ndeke mi nemna futuro o seeɗa nde ngaynomi juulde futuro o taw hankadi geeƴe ɗe joni on so min juuɗat yonde geeƴe ɗe min koto loɓɓe ko juuɗa geeƴe ɗe sabu heewi garɗo futuro artata geeƴe so wonaano hulde ñoom ahlu zahir en hay ceeɗu mbiyen tan mi haalani haala ndungu ɗum waɗi denndingol ko ɗum sunna no feewi ina yiɗa e nder ndungu so tawi surtout nokku toɓo toɓat enen nganndi nokku men ɗo ko nokku toɓo jiida e nokkuji goɗɗi ɗi toɓata no feewi ɗi ɗum ko ɗum woni ceerno Saydou o wurtini denndingu ngol no feewi so tawi ndungu toɓi tan so hay so tawi ƴiwonde mawnaani no feewi o rennat so wonaano hankadi tawa asman o laaɓa haa ɓurti so laaɓi haa ɓurti noon kadi wiye wonde watere ndin ɗum woni sifa denndaangal o wurtinde sunna e denndaangal golle ko sunna yamirno ko windano yo golle so yonti golle mo amma tisba e takkusaan jamon suwari ɗum kadi ne dagi renndinde so tawi ko e sifa nganndo tisbar e takkusaan ina renndi waktu ne yaadi haa renndi so tawi tisbar o yehii haa woɗɗoyi takkusaan o naati e ndenndi ɗum ne dagi nemnude tisbar o haa toon on sahaa takkusaan o e tisbar fof renndi lawol goto ɗum ne dagi ɗum waɗi alhaali so naamndiima renndinde tan taw noon dental ko rewi makko ko ne heewi kadi ko kafojinaaɗo e nokkuuji fof yimɓe fof ne jiɗi julde makko ne jiɗi winde makko tagooje ndewe makko ɗum waɗi no alhaali naamndori fof o waɗira noon ɗum waɗi ene dagi renndinde takkusaan o tisbar o e takkusaan o e sifa tawde ko sifa sari jaati wi yamin hunde windaani no annda yo Allah yoɓ moƴƴere calmiɗo Allah taala Ama Samba Lo beltima no feewi so tawi en paami nonno waktu futuro e geeƴo waktu hen fof kam kañum waktu muhtar mum ko baŋnge kono ko kañum ndindi zuhur so tawi en paami haala makko ka tisbar kadi takkusan waktu hen fof muhtar mum ko baŋnge mais to baŋnge zuhur surtout a wiima ɗo hakkunakanaji deko haɗa wonde nodduɗa famɗen kono ganduɗa kadi moƴƴude famde amde no ceerno yaa wini to banggue dente ɗe eɗen nganndi dente ngal en yaaji ceerno wona ɗo e nder nokku o naɗɗo tan jooni noon banque ɗen dente gonka majje e ga holno sirri alhamdulillah dani to bangue dente ɗe sifa goɗɗo madina gunas o ko sifa keedi ɗum koye gunas andi ceerno Massidou yettotoo ɗum Allah omo jogii dente e nder Afrique no feewi e nder Sénégal kala wuro manngo galle makko non ɗon dental makko non ɗon ñaawoje ɗen dente e sifa juɓɓudi mumen ene jogii ko waɗi heen ene waɗiri heen yoɓe aljuma asuma ko rendete aljuma yoɓe ndendu e dental ngal woni ɗo ɓe juulde ɗon takkusan so ɓe dañi kañum e futuro eɓe faami ɓe mbaɗa asru so ɓe juuli futuro ɓe ngayni kaset ceerno fawe e sifa no yamiriri heeɗe haa gasa yimɓe juula geeƴe so tawi eɓe jogii almudo ɗon e nder dental he bawɗo yewtande bil islam e deftere e sunna sallam e sifa dental ngal ko ina waawa yarnude ɓe e nder maɓɓe ɓe ɓeydo sembude dental e anndude golle dental ngal on almudo sono woodi ɗon on yo jogo yewtana ɓe ɗum ni ceerno yamiriri so on alaa noon ɓe mbawi lumtinde kaset aywa e on sahaa kaset o ɓe keɗo kaset ceerno haa gasa e on sahaa ɓe juula geeƴe ɓe caakto haa ɓe njaha eewa woni faandaade ceerno e ɗum ɗon nokkuuji teeruuji ɗi eewa enen fof eɗen nganndi eɓe jogii ko wiyetee weekend so aljuma eewa seyɗaane o dañaani e nder nokku e laawol e nder weekend kañum ɗum woni faandaade ceerno omo duwaniiɓe o wiiɓe ɗo Dakar ɗo e nokkuuji keewɗi o wii so ɓe mbaɗiri noon omo duwi kala heen gonɗo ɗo ma taw ɗum Allah sallallahu alaihi wasallam na wondenaɓe haa ɓe juula geeƴe ko ɓe duwanooɓe ɓe njaha ɗum o haali yo Allah yoɓ moƴƴere eewa yo Allah yoɓ moƴƴere hono makko hono o sifa en jiyaani to woni aduna Allah ɗum waɗi so a yii kartaluji he
sa naati e nder yimɓe he sa yi neɗɗo makko tan keftina o almu Ceerno Moussa sabu no goobi goomu mum e ngu heddi ɗum ko parce que wono ko sifatallahi o man ahsanina sifatan wa nahnu la'ibun den goobu koni goobu denndaangal goobooɓe hay heen gooto waawa goobde tonto ɓaligol walla woni kullu sabahin denndaangal goobooɓe ɓe ndonki goobde ko ɓawli so wonaa Allah Allah tabaraka wa taala kanko tan yaltinde ɓernde keefeere ɓaleere wonde hennde liman billahi naata e ndeer mum wonta juulɗo annoo naata e ndeer mum neɗɗo oɗo hannde feewaani wali Allah oɗo wolluntigunno Allah sa sallam ngara e makko gonta e makko aɗa waawno hankino feewaani hannde jeɗɗaa tan annooɗo mawɗo wiye neɗɗo o taw neɗɗo janngano heerta o goobi on goobu Ceerno Moussa ɗum ne annda leyɗe Afrique ɗe fof no ɗo haa Gabon ɗo haa Congo ɗo haa Afrique du Sud ɗo haa États-Unis partout nokkuuji makko no ngoodi haa France dente ɗe ko ni sifuɗi ni ɗum juɓɓuɗi Ceerno Moussa waɗi toon ɗum waɗi kamɓe fof ɓe tongii heen kala heen ɗo ngarɗa so a yettima tan ma payra ko dental a tampata yalla yo moƴƴen machallah retnam no feewi agade ngadi moftogo naati kono en jiya koyno to ngir ceerno e waɗire ko ñande afet walla alarba ɗumne kadi wasata ko addi ɗum walla ko nande eyi ceerno radiallahu taala anhu o meeɗa wiide yo dawani kam nde o sindi Madina Gounass o ardi tan ko Allah en laaɗi mo ɗum omo jogii almuɓe noon waɗ ɓen ko taƴaɓe Allah ɓen koye makko koddi kanko jogii ñaawore mum ɓen ndawata ngesa makko ñande fof ɗum kulma e makko fitma o noon ko ɓuri mawde hen ko tampantamma e warñede ɗum woni dawi ko tampantamma e warñede wonko heɓoto e ɗum heɓata ko e julde waktuji ɗi joyi heɓata ko wasifaji ɗiɗi heɓata ko haydara ko yo tan heɓoto nde wonno ɗen golle seyɗane wawa bonnude ɗen fittani wawa nadde hen jaaha guesa ceerno ma saabu Allah aɗa liggo tan ɗon a fittani ala so ɗum duumima tan e nawa neɗɗo toon dewi Allah ɗe mbawa nawde noon wawno faami ɗum woni ko ɓeydata ɗum koye ndew Allah jeeya wona ɗum seeɗa ɓe ndemata addani wadde gese ko wona ha ɓe keeɓa e gese ko ɓe ñaami ala wona ɗum addani wadde gese ko ha almuɓe ɓe daña ɗo tampaniɓe saabu Allah wamma kamɓe koɓe keɓano to Allah naɓe koɓe heɓde ha timmi koɓe miiji fof ko wi Allah golla naɓɓe ɗum waɗa ɗum noon ɗum lanno wanna ɓe jiiɗe noon ko rewi caggal ko moƴƴere heewi mo dewi Allah ɗe mbawa nawde kono noon jahata guesa ceerno faami tampanama seeɗa saabu Allah ina ɓen laaɓi e ɓernde ma ɗum dokkuma gueɗal manggal ngal ganduɗa seyɗan wawa bonde no wawi darnude aduna e lahara no wawi foftude dennagal haaju ma ɗum kadi ɓeyduma to tijjani yettima to kanama tiyam radiallahu taala yettima nduɗo Allah sallallahu alih w sallam ɗum woni dawi ɗum woni guese ɗe amin amin e to banggue dawi alarba ene ko amin mbiyamanda ko almuɓe duɗe aduna ɗe ɗen dentanno jaaha duɗe alarba ɗe ɓen ko almuɓe janggoɓe ɓurana ɓe ɓen dentanno kañumenne jaaha ewa dawana ceerno ɗum ko alarba ɗum ari ko wattana wona alano adana ɗum ari ko wattana ɗum wayani no feewi amma zaman Ceerno Moussa eywa duɗal Dar Salam ɗum ngal ɓurno jaaji ceerno Ali Ballo mi tato wodini Allah on kañum ala ñalawma on ala ko ñande fof ko dewɗo guesa ceerno kañum alamo ɓen ko almuɓe taƴɓe ceerno min ceerno Tidiane o ardi duɗal galle o kanko jeeyi kanko ari duɗal ngal eyi Ceerno Moussa ɓen kam koye golle tan goni nde pini fof ndewi guesa ceerno ndewi guesa ceerno ceerno faami almuɓe heddiɓe ɗon defti ɗum ñemtini ɗum ɗum no serti e wuuro ngo wona ñawna walla on jarama min beltima no feewi no feewi yo Allah sembina baño ngo yo Allah sembina addiye ɗi e gardiɗo moon Allah jaama Abdoulaye yo Allah ko moƴƴere e ko mbatton koko omondiri ala ko ɗumtinen e batte ala hen foof ko gollal ngal noon sabu golle e sunna taw kanko o ñimtinani gollal ngal ɗum waɗani ko hunde mawde hay jonde wonde heɓoyima min kaldaka machallah barka inchallah en beltima no feewi Ceerno Moussa eɗen kaala ɗum
ewa eɗen belto hen no fewi ɗum noon ko kanko woni wattande dokkal ngal ngannduɗaa ngal ɗo en cikkani so wona mahdi hono ngal dokkal nata dokkal makko nde ari nde hankkadi en ɗamini ko mahdi rawata hen kono kam dokkal gol ngal nandude dokkal ngal ceerno Moussa Saydou e wondi e muɗum